bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiramon hande ko ñalawma alarba 12 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗi mawnude ko to États-Unis puɗorɗen toon to Washington ene wayno ko kamɓe suudu représentant ji ɓe goni koye vodde jamma hen pour wawde facture mo ganduɗa gummide toon to Sénat pour beele gouvernement fédéral noddirden muɗum ha hande toon to Washington kadi ene wayno ko kanko représentative jeeyaɗo toon to Arizona mo kanko Mike Johnson salino wonde pour fuɗɗade ligguey mum ene wayno fuɗɗima ligguey makko ɗum noon ma en ƴeew kadi holko woni holko ɓe mbawi wadde kamɓe démocrate en hande habruji men international ko toon to Sénégal ɗum noon ko ɓurɓurgo ne continue wonde hakkude kanko Ousmane Sonko e kanko Bachir Diomaye Faye ma en ƴeew kadi holko battande ɗeɗo balɗe tati tuggi samedi tan ha ñalawma hande o holko kewi toon et surtout kadi goppitogol hono kanko Abdou Nguer ɗum noon jaɓɓungal manggal waɗana caggal nde tribunal gonɗo Dakar woppitimo wi wonde ko wiya o tooñi koko toñani ko ɗum woni titre men ɓurɗi mawnude oɗo journal momin mbaɗan toon hande e ɗemgal Pulaar ko musidɗo mo Namatoury haldete moon ma en gartu joni joni jañuɗen e ɗiɗo titre uji Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettu yankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarini kono ɓamtare kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonande joguiɓe publicité jokkodir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiramon no mbiɗen ni gardidi titre uji men ni toon to Washington guiɗoɗen ɗum noon turnade kadi ko ɗamina en wayno ko jamme ha kamɓe suudu représentant ji hawnade ko yimɓeɓe mo vote ɗum noon siftinde on tan ko démocrate uji hakke jeetoto toon to Sénat mbawi nabbade républicain ji ɗum noon ha toon to banggue Sénat ɓe mbawi yammirde wonde ko shutdown gonaɗo yo dartu ɗum noon ɓe jamiri wonde ko gouvernement fédéral pour shutdown so dartima jogo kalis ka ha kenana ɗum ñande 31 janvier ɗum noon ne wayno ko ruttinama toon to suudu représentant ko ɗum waɗi kanko Mike Johnson o yamirin guila ñande altinde wonde ko kamɓe représentant saɗiyankoɓe wonɓe toon to house kam fof yoɓe gartu ɗum noon hande ne wayno oɗo jamma ɓe goni koye vodde taw gasan taw ko jiiɗa ɗum ɗon kadi ɗum noon artudeɓe hande kadi uddide suudu représentant walli kadi hono kanko représentant jeeyaɗo toon to Arizona biyeteɗo Adlita Grijalva wawde wonde e ƴeftu fuɗɗade ligguey muɗum ɗum noon wondemo kadi e ƴeftudemo ligguey makko hande kanko oɗo debbo représentant ene wayno ko walli hono kamɓe yimɓe oɗo saji joni seɗɗiyankoɓe namdotoɓe hono dossier ji makko kanko eɓsin yo yaltini ha laaɓa kanko woni battuɗo 216 neɗɗo ɗum noon siftinde on tan ko 216 firti wonde ko ɓurti feccere e neɗɗo goto tawi kontama toon yimɓe wonɓe toon to suudu représentant ji ko 100 e 35 donc 216 ɓurti feccere ɗum woni donc kanko Mike Johnson e nder jaabol makko wi wonde yontere arde ene wayno sarɗiyankoɓe wonɓe toon to suudu représentant ji ene wayno ko maɓe jamiri vote adde toon to fati dossier ji makko kanko eɓsin faali yaltin donc ko teskita tan ene wayno ko kamɓe démocrate hande ɗum noon ko sibabude oɗo debbo kañum hoore mum o fuɗɗima ligguey muɗum ɓe mbawi hebde email aji ɗi ganduɗa en kanko Jeffrey Epstein o nelduno e ɗiɗon email aji ɓe jaltini hen email aji ɗi ganduɗa kanko Epstein windi ɗum fatude e oɗo debbo Brigitte Gislen goto ɗiɗo email aji ɗi windi ñande 2 avril hitande ujunnaje 2011 kanko Jeffrey Epstein o wi wonde komo yiiɗi haalande Ghislaine Maxwell omo yiiɗi famde ɗum wonde ko rawandu ndu jaɓani wofde taw ko Donald Trump
o donc wiide makko kadi o haali hen entre parenthèse neɗɗo soñaɗo ne wayno wondi e Donald Trump eruji kewɗi toon to galle makko kanko Epstein kadi haali wi wonde ko Donald Trump meeɗani haalde ɗum ɗon ɗum ɗon kadi ne wayni e nder email kadi goɗɗo mo ganduɗa jaltinaɗo hono kanko Epstein kadi o windi ɗum o wi wonde oɗon email fayi koye journaliste biyeteɗo Michael Wolff ko wi wonde ne wayni ko suka debbo takkaɗo ɓe kalaninde muɗum kañum hoore wonno toon korto Mar-a-Lago Epstein o haala wi wonde ko Trump ñaguimomo yo démission kono noon kanko meeɗani wonde membre oɗo suka debbo yo andu Donald Trump kañum hoore mum andi ɓeɗo sukaɓe rewɓe haalteɓe foof par ce que wonde mumen ɗiɗon email aji noon han ko Donald Trump o ñaññinimo hande toon to Maison Blanche no fewi e surtout kadi wi wonde ko démocrate en darata ko wadde peeje foof beele ne kaɗa gouvernement guddude dame muɗum o uddidde dame muɗum ɗum noon e wayno ko yamiri républicain ji gila e Sénat ha e suudu représentant ji hoto jabbo wonde démocrate en gadda mumen haala Epstein o wiide makko kadi kanko Donald Trump ɗum ɗo fof ko haaluji ɗi godani ɗum noon ko email aji kadi siftin ɗon keɓaɗi caggal nde kamɓe suudu représentant ji gudditande dammeɓe e caggal kadi nde kamɓe yimɓe yiɗɓe o dossier ji Epstein yo jaltini keeɓi ken wonata 116 neɗɗo ko e wonde fof ene wayni ko talata garowo Mike Johnson gardiɗo suudu représentant ji speaker enen o yamiri wonde ko vote ji ene wawi fuɗɗade nden anda ko noon so tawi vote ji enen jogori yaarude yeeso e ko yiita kadi ñalawma hono kamɓe républicain ji ɓe mbawino funtude hono kanko représentative jeeyaɗo toon to Colorado biyeteɗo Lauren Boebert ñagade ɗum kañum hoore mum yaltini inde muɗum e ɓeɗo sarɗiyankoɓe yiɗɓe kanko dossier makko kanko Epstein file yaltini hande toon to Washington e tugnade kadi ko yalti toon to CBS News hono fedde wotere fedde nde kadi ko mbiyata watchdog ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa toppitiɓe kala ko fati en avocat ji no ligorto est ce que ne ndewi laabi en ndewi kadi gueɗe poɗɗe wonde ɗum mbiyata ɗum ethics ene wayno ɓe mbi wonde ko oɗo sadio hono toon to Virginia e toon to Florida hono goomuji ɗiɗon état ji ɗiɗi toppitiɗe ko fati en needi avocat ji ene foti ankiddemo kanko Lindsey Halligan e ɗum noon e wiide mabɓe kadi ɓe mbi wonde ko ɓe tawi gueɗe ɗe waɗata ɗe henna surtout henna no portide plainte hono kanko James Comey e kanko kadi Letitia James ni o hutorima doole laamu e ɗum noon kadi taw rewani laabi puɗɗi wadde e ha enquête no waɗira ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sadio ko kanko Halligan gueɗe ɗe waɗata ɗe henna ne wayni ko hunde ko mbiyata abus de pouvoir e ɗum noon kadi ko firti wonde ko so tawi ɗum continue waɗa ɗum firti wonde ko kala ko teddugal walla kala crédibilité mo ganduɗa département justice jogui ene wayno o yetti o bonni ɗum ɗon e ɗum ɗon kadi ne usta hoolare public jogui ko fati en yimɓe professionnel yimɓe ɓe ganduɗa hellifaɓe liggotoɓe ko fati justice ɗum noon ne wayno oɗo sadio ɓe namdima état Florida e état Virginia kañumen koyemin yo ankinmo kanko Lindsey Halligan siftin ɗon toon e wayni ko hande kanko affaire makko nan won juge fédéral mbiɗi wonde ko no ƴeftira pour yo won avocat laamu ni no Donald Trump ƴeftirim ni ko hunde nde rawani lawol e kanko hoore makko kadi no waɗiri kayitaji surtout en ko wayno James Comey e ko wayno kadi kanko Letitia James ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko kanko tan waɗi ɗum o waddani ɗum kadi e avocat ji goɗɗi taw ko yimɓe jogiiɓe ko humpito haade makko tawde ko keso wonno ɗon ɗum waɗi ene fada oɗo sadio hono kamɓe ɗiɗon juge holko ɓe décide ko fate kanko affaire makko est ce que ko porti plainte ko en walla ɓeɗo ɓe o addi toon to justice est ce que ɗum ɗo ko hunde nde fonde opéde ɓenna walla kanko hoore makko mo foti ittede hen habaruji men États-Unis cakkitorɗen ko toon to Chicago tugnade e ko winda e journal biyeteɗo Axios no toon to Chicago hono kanko juge fédéral goto biyeteɗo Jeffrey Cummings ɗum noon e ñande alarba hande o waɗi kanko ne hoore makko ñawore makko walla yamirore makko nde huccidde ɗum immigration ɗum noon e nder ko windi o wi wonde ko omo yamiri immigration ko yaaci woppu kene wona 13 neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe immigration ɓe nanggui ɗumen ɗum noon ko tuggi tan mois de juin ha mois d' octobre ɓeɗon yimɓe noon ko nokkuji kewɗi wona Chicago tan kono ko état ji kewɗi ɗi ganduɗa kamɓe immigration ɓe nelton yimɓeɓe ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde goomu goto toppitiɗo haɓanade haqqe innama adeji ɗo États-Unis biyete ACLU kañum hoore mum toon to Chicago e kadi
fedde toppitinde ko fati justice pour immigré ɗum noon kañum hoore mum den mbaɗi porti plainte wi wonde ko immigration kamɓe immigration ene wayno ɓe violi nokkuji kewɗi nde ɓe nangi ɓeɗo yimɓe dole ɓeɓe nangi ɓen taw kadi ndeɓe nangi ɗumen fotani nangirede ko wawi wonde fof noon kanko juge kamin e yamirore makko nde yaltinde o daba ko wi ko yaaci hono kamɓe immigration walla département homeland sécurité yomo goppu ko yaaci sappo e tato yimɓe ɓeɓe nangi toon to Texas Missouri e état ji goɗɗi taw ko gouvernement e kamɓe gouvernement e kamɓe kadi avocat ji yimɓe ɓeɗon nangaɓe foof jaaɓi wonde ko kamɓe immigration ɓe mbaɗi ɓe violi loi goto biyeteɗo Casanova noon ne wayni ko wiide wonde ko kan neɗɗo fotani nanguede so tawi kañum hoore mum ala waranti baɗade muɗum noon ko nangue baɗade toon surtout toon to Illinois donc aljuma garoɗo en ne wayni ko kamɓe immigration e poti addude yesso makko preuve ɓe jogui wonde wonandi 160 neɗɗo ɓe nangi ɗumen oɗo saha joni taw mbiɗ ɓeɗon en wayni ko ɓe kuuli koto jaltude walla kañum woni koye hoto mbasa nota jamiroji men ɗum noon ko hakkude juin e octobre ɓe mbi kanko yamiroɗo makko kadi o wi ko ñande 19 lewru novembre kono kamɓe département homeland sécurité foti addandemo liste kadi yimɓe liggotoɓe toon to frontiére uji e kamɓe ka immigration ɓe nangi toon to Chicago wi kadi ñande 21 lewru novembre kamɓe département homeland sécurité poti kaddude woppude ko famɗi fof 313 neɗɗo dokka ɗumen liberté provisoire taw ɓen ɓe nanguir ɗumen ni wona yimɓe ɓe ganduɗa hen kañum koye men joguino risque dogde walla wasa notade ñawoji men comme ça gonna libre ha nde ñaworu men waɗi fof ɗum noon ko kanko juge waɗi ɗum ɗo fof noon ko hunde hollude wonde ko kamɓe kanko gouvernement Donald Trump en wayno homeland sécurité en continue hande wadde gueɗe ɗe waɗata ɗe hay sinde won ñawoɓe ne continue wadde kañum en koye men wiide wonde koɓe yaɓɓiɓe kuule constitution donc tunade hande habaruji gomiɗi toon to homeland sécurité mbi wonde ko kamɓe koye men mbaɗ appel ndeɗo yamirore ɗum noon toon to Cour suprême. Kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Sare. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare habaruji men international ko toon to Sénégal puɗɗoɗen e ñalawma he on kanko liggotonoɗo e télévision biyeteɗo Sen TV daccitama ñalawma hono kanko biyeteɗo Abdou Nguer ɗum noon ko hunde nde ganduɗa yimɓe hewɓe jaɓɓimo ɗum ɗon gaari jaɓɓademo caggal nde o ɗaccitande kanko Abdou Nguer noon woni ko nanguira ko wonde ko won haalluji ɗi haali haalluji en wayni ko tima hen walla o tooñi hen gardiɗo leydi ndi ko wawi wonde fof ene wayni ko caggal nde affaire makko ruttina toon to tribunal gonɗo Dakar ene wayni ko kañum en koye mum tawi wonde ko waɗa ko taka ko on ɗum ko hunde ne fotani wonde e kañum en koye mum ene wayni gaccitima ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko hoore makko o ɓe tawimo kam wonde ko kanko tooñi ko fati haalde haalluji huccide ɗum e gardiɗo leydi ndi kanko Abdou Nguer ene wayno o ñawano ko yo won lebbi jeegom e kaso en taw hen lebbi tati ko kaso ferme kono ko wawi wonde fof ene wayno o ɗaccitama e ñalawma he kanko Abdou Nguer ɗum noon e konngol yumma konngol haali ka yimɓe hewɓe kadi jaɓɓinoɓe e surtout avocat ji makko eɓe ɗaminno ɗum ɓooyi kono noon e wayno ko oɗo saha joni ko hunde nde ɓe jaɓɓi kamɓe fof mbi wonde ko foti wadde ko ɓooyi toon to Sénégal hande ene wayno urɓu nan continue wonde hakkude kanko gardiɗo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye e kanko kadi gardiɗo laamu Sénégal walla premier ministre hono kanko Ousmane Sonko ɗum noon ko siftinde ɗon toon ñande asid ɓen ɗo kanko Ousmane Sonko ene wayno noddino moɓodiralla toon to Dakar ɗum noon yiyama yimɓe hewɓe gaari arɓe hen tan gummi taw ko ummiɓe nder leydi he ummiɓe kadi ɗon e Dakar nder konguɗi ɗi o haali hen konguɗi ganduɗa en huccini ɗum e mawɗo leydi ndi e surtout yen konguɗi kadi ko fate en coalition mo mbiyata Diomaye président o haalino hen wi wonde ko omo andi wonde ko won kalateɗo ɗo sa joni debbo en wiyene lumto ene wona coordinatrice ko fate Diomaye pour président kanko Ousmane Sonko wi hay goto wawa wonde coordinatrice wawi wonde coordinatrice tan ko gonɗo ɗon hono Aïda Mbodj ene wayno kadi o haali konguɗi kadi goɗɗi o huccini ɗum konguɗi ñaadi fade docteur Abdourahmane Diouf kañum woni ministre public ko fate environnement o haali nen kadi konguɗi kadi o hucci hayso haalani inde muɗum o huccini ɗum e kanko biyeteɗo Mimi Touré o wiide wonde ko ɓeɗo fof fodɓe yaltinede e laamu he saabu kañum e ko surtout o haali hayso haalani inde Mimi Touré o wi ko won enquête déjà mo jogui rapport aji muɗum Mimi Touré wonde ko hitande ujunnaji ɗi nogas won kalisaji ɗi pawaɗi muɗum foti ko enquêtede ko
ko wonde fo en wayni ko caggal mudum hono kanko Bashir Diomaye Faye non Dr Abdourahmane Diouf ministre public fati environnement en wayno odo nyalom Ousmane Sonko haalno din haaluji kanyum wonno tonto Brésil en woni ton en jodi ton en représentation hono kanko Bashir Diomaye Faye hono kanko biete de Mimi Touré kadi ne wayni ko nyande altini bindo caggal donc baldidi caggal de Ousmane Sonko haali haaluji di bondi fatude makko wiide wonde ko fotani wonde laamu en wani yiyama kanko Bashir Diomaye Faye kanko Aminata Touré ebe jabbi hono directrice UNESCO kono en wayni ko caggal mudum kadi hano nyande talata hanki hono kanko Bashir Diomaye Faye en der décision décret mo jefti ton to umma ton to sud laamor o yamiri o wonde ko en wayni ko itti hono Aïda Mbodj o itti dum liggey mudum pour wonde coordinatrice de Diomaye pour président en wayni o lomtini Aminata Touré kadon haal non wayni musino no fewi kambe membre ji Pastef surtout kanko Ousmane Sonko dum woni kikide hankinde dum yaltinde kambe be mbadi basu wiide wonde jabade kanko Bashir Diomaye Faye en der lettre mo bindi be wonde ko Bashir Diomaye Faye d'abord wona kanyum nomi hono kanko Aïda Mbodj en wayni ko Bashir Diomaye Faye ala hattan ala dole wawdi itu Aïda Mbodj e walla nomde don Mimi Touré en der kal lettre mo kala be wonde ko be mbaawa kambe liggondirde e Mimi Touré don do wonata coordinatrice ko fati odo coalition dum non ko way woni fo en wayni ko ko yalti kadi e nyalome hono kanko Aïda Mbodj dum non ko Sen TV yaltini wonde kanko wara makko mo haalde jandi yanko dum non ko hunde bennude o mo haala mo yette en hono président Bashir Diomaye Faye e surtout yen ko caggal de kany horumo subi mo yo ardo coalition Diomaye pour président man président moma jox président su coalition mais xamna ne nexuko donc ko way woni fofu odo vidéo kadi ko vidéo mo jaltina tonto Seneweb hollude tan wonde ko kanko Aïda Mbodj kanko wara makko en wayno der ko lebbi benudi o haali ne huccinde huccire jande en ko wonde ko Bashir Diomaye Faye kanyum horum kanyum kimo gardugol odo coalition dum do fo non wonde ko contradiction ngaji nan bada hakkunte kambe Ousmane Sonko e kambe kadi présidence tonto Sénégal ko way wonde fof hay ko teskita tan ko kanko Bashir Diomaye Faye der décret présidentiel mo jefti ono wayno ko Aminata Touré ko kanyum lomtini don hono Aïda Mbodj kanyum horum windi lettre pour yettude kanko Bashir Diomaye Faye e kadi en wayni ko yettude kadi Mimi Touré kadi badi lettre ban non ko way wonde fof odo nyalom hande kadi yama ton to conseil de ministre hono kanko Bashir Diomaye Faye décision mo jefti kadi en won directeur général gos mo ganda ta ko Pastef naaj kadi mo seki dum don kadi ko hunde de ganda kanko Guy Marius Sagna o haalin dum ko boy wi wonde ko odo ko neddo poddo sekede si babunde gestion mudum won gedde de ganda en wadi donc en wani ko kanko Guy Marius Sagna o haalin wi wonde ko nyande jene lewru juillet o neldin question non ke ko fate gestion mo ganda directeur général compagnie biete Aprosi non en biat dum ko agence de promotion des sites industriels dum non wayno ko hande on sekam gouvernement donc e widimo ko kanko Marius Sagna non ko ko hundi de ganda kanko Guy Marius Sagna o mo welti en donc kanko Guy Marius Sagna der lettre no winno nde wino o wonde ko kanko directeur général o de compagnie en wano luwino oso do luwi dum kana wona 4,7 millions francs CFA dum non ko par liwru dum non kadi luwi o do so ko won lebbi sappo kadi en wani ko kanko kadi wi wonde kanko Guy Marius Sagna o wi kadi en wani o wawi o hebde kana wona junnaji 5 litre carburant dum non e wayni ko dum non ta kanko wara mako ala hen duwa o wi kadi en wayno e wiide makko kadi e nder dido lebbi sappo on kanko directeur Aprosi o wawi dannade kana wona laabi jeenay kala nde o danno so o rewata ko Paris so tawi kadi o mission makko gasi kadi o rafta Paris pour artude Dakar dum do fon non ko gedde ɗi ganduɗa kanko Guy Marius Sagna o haali ko wawi wonde fof en waɗi ko kanko gardi leydi Sénégal ono kanko Bashir Diomaye Faye en wayno ƴifti décision segde oɗo hande lomtini ɗum neddo goɗɗo donc kanko Bashir Diomaye Faye en wayno nomi ɗon biyeteɗo Mamadou Lamine Ndiaye ɗum noon ko commissaire aux enquêtes économiques o lomtini ɗum hono kanko biyeteɗo o gonnoɗo ɗo noon biyeteɗo Amadou Gueye kañum ko Pastef kañum wonno kadi directeur général hono Aprosi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare haɓrude min jogonno on ɗemgal Pulaar yawde ñalawma alarba 12 lewru novembre hitan ujunnaje ɗi nogas joyyi gasi ha laaɓi yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓima e garta on jarama